Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juwol Sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma aset hawri ko nogas jeegom lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis noon kanko Donald Trump mono toon ha hannde toon to Scotland kono noon e wayno o ɗacci ko caɗele ko fati dossier ji hono kanko Epstein ma ƴeew kadi kanko Donald Trump jillu makko toon to Scotland yimɓe seppoɓe ɓe o hawri toon toon to Israël walla toon to Gaza en wayno ko kamɓe Israël sibabunde ko aduna joni kalmiso ko fate heege ngeɓe pawi toon to Palestine yimɓe maayoɓe toon ɓe ene wayno ɓe mbawi yamirde kadi oɗo sa joni samminde balle ko fate ñamde wonande toon to Gaza kono ɓe nangui ñalawma he bateau goto baɗɗo ñamde biyeteɗo handala ɓe nangui yimɓe wonnoɓe hen haɓruji meɗen toon to Mauritanie e Mali wayno ko yimɓe ɗiɗi Mauritaniaɓe nan toon nangga toon to Bamako famille ɓeɗo yimɓe noon en namdo oɗo sa joni laamu Mauritanie yo wallu beele yimɓe garta hakkude Mauritanie Sénégal kadi caɗele ne ɓeydo hakkude surtout yen ressortissant ji jawji toon to Mauritanie walla aroɓe toon to Sénégal taw ko ɗeɗo leyɗe ɗiɗi ene wayno ko Sénégal hannde ɗaɓɓi wonde ko kala Mauritaniaji garo toon Sénégal ala soko joggo carte séjour habaruji men international hannde toon to Sénégal e tumnade kadi ko yalti journaux ji maɓɓe Sénégal ene wayno ko toon to Wourossogui seppo mongo waɗino toon pour ñagade hono kanko Farba Ngom beele omo oppe toon kadi to Sassung ɗum noon ko toon to Sara Diaguiñayi pelɓodira waɗi toon hakkude kamɓe wonɓe ngoɗon wuuro e yimɓe kadi dadiɓe ken wiya sappo e jeenayyi naggama toon cakkitorɗen habaruji men international ko toon Ukraine ɗum noon ko pan baɗɗo guiɗe cenki wonande satellite mo Starlink ɗum komo kanko Elon Musk mo jeeyi ɗiɗon panuji noon koye aduna o foof ene wayno addani caɗele hono kamɓe soldateɓe Ukraine naɓe wonnoɓe haɓoɓe Russie naɓe ko ɗum won titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en garto e détail muɗum joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juwol Sare jaam hiire moon haade men fuɗɗade habaruji ɗum kabaru jaam gondaɗo Fuutangue Diaw bisimilla ma komi niki kabaru jaam gondaɗo ardiɓe radio Juwol Sare e animateur ji mum ene denda sunare e Fatimata Baba Touré ko yo mum cankiɗo gonɗo Jowol Mamoudou Silla ko joom galle cankiɗo Ousmane Baba Touré ko kawmum cankiɗo gonɗo to dowlaji dentuɗi Amérique Amadou Touré e ɓesgu mum wonɓe toon to dowlaji dentuɗi Amérique Sharif Ousmane Ba gonɗo to Nouakchott eɓe denda sunare e dendagal bandiraɓe caggal jaltugol aduna baɗiɓe hen ɓiyiɓe miñiɓe hen biyetenoɗo Diobo Ba cankiɗo to wuuro Nouakchott yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo yo toon won foftorde makko yettini communiqué o ko ardiɓe radio Juwol Sare Fuutangue Diaw a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juwol Sare no mbinoɗen e gardinde titre ji men ni habaruji men gueɗoɗon ko toon to États-Unis ɗum noon toon to Michigan e tumnade ko CNN reporté on neɗɗo goto arin toon boutique biyeteɗo Walmart ɗum noon ko wuuro wiyetego Traverse City toon to Michigan ene wayno kanko hoore makko kadi joguino ko labɓe noon noɓe mbirni henne kanko oɗo nanggaɗo taw ko tumnade hannde shérif biyeteɗo Michael D. Chia ko haali wi wonde ɓe nanguimo e kadi ene wayno kono noon haade maɓe nangguidemo o gaañi yimɓe sappo e goho ɓe kalani noon holko woni sababu kanko mo jogo labɓe mo yahatono oɗon boutique toon to ngoɗon wuuro Walmart habaruji men États-Unis tumnade hannde habaruji gummiɗi toon CNN hono kanko Donald Trump omono continue jillu makko toon to Scotland ɗum noon ko toon to Angleterre e tumnade kadi ko haala en wayno ko kanko ko wonno anni makko d'abord ko yettima toon uddidde nokku goto mo soodi toon ɗum noon wadde hen golf nokku o kadi ko nokku mo ganduɗa henne kadi ene wayno yiyama ko toon yalɓi kono kanko Donald Trump ene wayno ko haade makko yaade o ɗacci ɗo hen ko dossier ji ko fati Epstein ɗum noon Jeffrey Epstein surtout yen neɗɗo joom suudu muɗum walla debbo mo wondanno mon ballannoɗo ɗum ko fati en dañde sukaɓe cukalon tokson mineur uji ene wayno ko kañum woni cokaɗo toon to Florida pottital muɗum e kanko goto e avocat ji makko kanko Trump walla ancien avocat ji makko kanko Trump biyeteɗo Ted Blanche gontuɗo oɗo sa joni hono kañum woni ministre adjoint toppitiɗo ko fati e justice pottital mabɓe laabi ɗiɗi toon to Florida e kadi kanko Donald Trump kadi gueɗe continue ndeɓa hande wonde inde makko ne yalta e dossier kanko Epstein ɗum o ɗacci ga en toon to États-Unis kono ene wayno kadi nde o yetti toon to Scotland to ko yiya wonde ko seppoji nen keewi toon seppoji ɗi noon ko seppoji guila ene ganduɗa en yimɓe saliɓe wonde laamu makko ko waɗata ko fati en jokkodiral makko hakkude makko e leyɗele caggal leydi kono noon kadi ko fati immigration et surtout ko fati haare wonde toon to Gaza oɗo saaha joni kanko Donald Trump noon e wayno ko
omo ɗamini fottude hono kanko premier ministre mo Grande Bretagne hawnaki janggo kadi haalde ko fate caɗele ɗe kanko Donald Trump ɗe nanodirani e yimɓe ɓe ganduɗa communauté européenne en ɗamina kadi mo fottu toon e hono gardiɗo communauté européenne o hen kañum hoore mum kontude haaldude ko fate surtout haare wonde toon to hakkude Russie e Ukraine e kono noon haalde kadi ko fate no frais de douane ɗum noon kanko Donald Trump jillu makko toon to Scotland ko pour balɗe 5 wiya kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. kabaruji men international giɗɗo ɗen ko toon to Mauritanie tungnaade kadi ko journal biyeteɗo La Dépêche haali hono yimɓe ɗiɗo Mauritanie nangama toon to mali gilla daroɗo lewru juillet jonk caggal nde ɓe nanga toon to frontiére hakkude leydi Mali e leydi Mauritanie ene wayno ko kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo ɓe nawama toon to Bamako ɗum noon e ɓeeɗo yimɓe kadi eni ko tungnaade hannde journal ko ali ken jeeya hen limam juma gonɗo toon e kañum hoore mum jangginowo toon to Mahadra wuuro wiyeten ko Seydi Al Sidi kanko biyete Lamra Wuld Abdoullahi e goɗɗo kadi wiye Mohamed El Amin Wuld Abdoullahi ɗum ɓen wayno ɓeeɗo ɗi fof ko yimɓe koye wuuro woto jeeya kadi hawnaki ko bandiraɓe tungnaade hannde noɓe kaalidi ɓeeɗo yimɓe jano toon koye oɗon région ko ƴewde ko fate dammiru men ene wayno ko caggal muɗum ɓe potte militaire uji leydi Mali nanguiɓe ɗum noon ɓe nanga toon ko Sara Melga ɗum noon koye nder mum haɗa gabuɓe jeeya toon to Guinima e habaruji cakriɗi jaltude kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo ɓen giɗi naweede d' abord ko toon région to Kay caggal muɗum ɓe ɓennina toon to Bamako capitale leydi Mali ko wawi wonde fof ene wayno ko hay konngol yaltani ummade toon to Mali ko fate holko nangi ɓeeɗo kono ene wayno ko yimɓe jiidumen ɓe ɓeeɗo ɗi nangaɓe nen kuntini ñagade hono laamu Mauritanie yo waɗ intervention beele ɓeeɗo yimɓe gartire ɗum ɗon noon ko gueɗe kewɗe wadde toon hakkude frontiére hakkude Mauritanie e Mali naɓe won mbiyata wonde ko waɗi boniyankoɓe ummotoɓe toon to Mauritanie walla natoɓe toon Mauritanie kadi e nanduɓe e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe nangata ko Mauritanie naɓe ha hande habaruji men toon to Mauritanie hakkude Mauritanie e Sénégal en wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe Sénégal kadi ɓe pelliti mbiya hannde wonde ko à partir de hannde hono kamɓe Mauritanie naɓe kala Mauritanie naji garowo toon to Sénégal il faut ko jogo carte de séjour ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa henne ko caɗele sibabude ne wayno ko won nanodiral bandugal hakkude kamɓe leydi Mauritanie e leydi Sénégal ɗum ngal ɗon nanodiral ne wayno ko ñande 25 hanki fonno wonde appliqué kono ne wayno ko yalti hannde hono kamɓe affaire étrangère mo Sénégal kamɓe ɓe pelti mbi wonde ɗum noon tawde ko noon wayi ene wayno ko kamɓe Mauritanie naɓen kala naɗo Mauritanie hankadi il faut ko jogo carte de séjour ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hen yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa toon to Sénégal et surtout kanko biyeteɗo Alioune Tine noon ene wayno ko kanko woni coosɗo fedde wotere wiyetede Africa Jom ko e nder page makko ex ko wi wonde ko d' abord o wi wonde ko carte de séjour fotani wonande Sénégal naɓe yawɓe toon to Mauritanie e ɗum ko hunde nde ala fof ko firti e kadi ene wayno koye oɗo saha joni kadi caggal nde Sénégal kañum hoore mum wi wonde ko alay saago ko Mauritanie naɓe aroɓe toon to Sénégal jogo carte séjour o wi ɗum ɗo kadi ene wayno ko battodiral ngal fotani wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ndeɗo nen wona ene jogori wonde ɓuuri kadi hakkude kamɓe Mauritanie naɓe e Sénégal naɓe habaruji men toon to Sénégal e tugnadi kadi ko yalti toon to journal biyeteɗo Seneweb woni ko seppo mongo waɗi noon toon to Wourossogui seppo ngo noon ko seppo darade pour ñagade hono kanko Farba Ngom yo woppe donc tugnade hande journal ji Seneweb e journal surtout biyeteɗo Dakar Actu ko kaali ɓe mbi wonde ko seppo ngo en fuɗɗima toon samedi hande toon to Wourossogui ɗum ɗo fof ene wayno ko anni e mabɓe ko sibabude ɗo rokkude soutien kanko Farba Ngom maire des Agnam nangaɗo guila ñande 27 lewru février sappo ngo kadi waɗi koye nangue wulgue kono noon wayno ko yimɓeɓe kadi ndendi koye ngoɗon wuuro wongo toon to banggue rew fu nangue leydi Sénégal dental mabɓe toon ko pour wiide wonde ko alay saago kanko Farba Ngom o woppe e wayno ko kamɓe yimɓeɓe ɓe gummi toon toon to banque BOA ɓe ndewi toon to poste ɓe ndewi kadi pharmacie El Hadji Oumar Tall gasni seppo ngo henna toon to rond point Carrefour gonɗo taw kadi kamɓe fof ko deeƴre kadi ko jokkodiral donc ne wayno ko ene teskira e arɓe e ngoɗo seppo yimɓe hewɓe taw ko surtout kanko biyeteɗo Amadou Mama Diop kanko woni mennoɗo wonde ancien président de l' Assemblée nationale kanko biyeteɗo Augustin Tine kanko ko ministre d' état wonno e kanko kadi maître Moussa Bocar Thiam kañum woni maire Wourossogui honorable député Raky Diallo e kadi kanko Mamadou Mori Diaw
maire wuro Matam ene jeeno hen kadi yimɓe hewɓe kadi taw ko responsable uji politique arnoɓe tawede ngoɗo seppo noon e wayno ko kanko préfet département Matam ko kanko yamiri ngoɗo seppo caggal nde ɓe namdi ɗum e nder discours aji kaalaɗo kamɓe hohoɓe fof ene wayno ko kamɓe fof ɓe ɗaɓɓata ko wonde ko kanko Farba Ngom yo accide ko yaaci surtout en haalde kadi oɗo saha joni tawde cellal makko wiya wonde ko hunde nde ganduɗa en fotani yadude e nokku to wonno to ko wawi wonde fof ene wayno ko ene jeeya ko ɓe ɓuuri haalde kam fof ɓe mbi wonde koɓe namdi ko yaaci ɗum ɗo accite gaccugol makko noon wona ko gaccugol sibabude gaccugol politique mais o accite ko sibabude kanko ko hoore makko cellal makko kanko surtout biyeteɗo maître Moussa Bocar Thiam ko ɗum haali hande toon to Sénégal e tugnade kadi o yalti ono toon to wuuro wiyetego Oussouye ɗum noon Oussouye noon e tugnade hande journal biyeteɗo Seneweb woni koye département Diaguiñaw ene wayno ko pelɓudel waɗino toon hakkude kamɓe ɓeɗo remoɓe wonɓe e ngoɗon wuuro e kamɓe kadi e yimɓe dadiɓe arde surtout caggal nde laamu yamiri wonde ko jogguiɓe projet ji privé yo ngar kebta ɗeɗon guese tawde laamu ngu no wirini ɗeɗon guese kutoraka ɗum noon e wayno ko ngoɗon wuuro tugnade hande article o ko haali ko wuuro yimɓe muɗum fof ma gon ujunaji 3 neɗɗo kañum e fof jalti mbi wonde ko ɗum ɗon wawa wonde par ce que ko hen guuri mbawa ɗum ɗon wawa wonde donc haare nde fuɗɗimi guila hanki kono noon ene wayno ko hande kadi kamɓe dadiɓe sibabude ɓeɗo yimɓe fof jaltude ɗumen kañum koyemen ene kaɗa guese mumen heftede taw kadi kañumen mbi wonde ko nde ɗum ɗo fewjete nde kañumen koyemen kalda donc ene wayno ko kamɓe gendarmerie kamɓe dadinoɓe ɓe gaddi ko bomboji lacrymogène ɓe berlo e ɓeɗo yimɓe berli kadi ha e nder wuuro he donc tugnata hande article o naaɓe mbi wonde ko e ñalawma he hono kamɓe dadiɓe ɓe nangui ke noon sappo e jeenayyo neɗɗo yimɓe feɓɓodiraɓe toon saabu kañumen koyemen dartade wiide guese mumen keftatake ene jeeya ɓeɗon nanggaɓe hono kanko biyeteɗo Ngor Sène ɗum noon ko imam ratib kanko kadi woni coordinateur collectif pour la défense des terres de Sassou habaruji men international toon to Gaza en ko yalti hande hono kamɓe dadiɓe Israël ɓe mbawi nanggude laana goto laana ka kadi mbiyete ko Freedom Flotilla coalition ɗum noon ko laana ka kadi ene wayno ko inde handala ene wayno laana ka kadi wonno ko fate balle ñamde e laana ka kadi ne waɗi yimɓe wonɓe hen taw ko yimɓe volontaire uji activité tugnaɗo hande ko Israël haali laana ka kadi ene wayno kamɓe dadiɓe Israël ɓe nangui laana ka ko taw laana ka ne woni e maaji international tugnaɗo hande koɓe kaali ko ɗum noon e wayno ko laana ka wonno ko ken wona 74 kilométre haade mo yettade Gaza ɗum wona maaji takkiɗe nokku ɗo foti nanguede nder konngol kamɓe groupe koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɓe bonni kala caméra ji gonnoɗe e laana ka ɗum noon gila 11h43 ene wayno ko ha 20h oɗon ñalawma hande ala communication gon toon donc ene wayno ko kamɓe wonnoɓe laana ka ala e maɓe joguiɓe kala ko wiyete kaɓirgal wonno hen tan ko gueɗe ɗe ganduɗa pato e ñamde donc wawi wonde fof ene wayno ko tugnaɗe hande noɓe kaali ɓe mbi wonde kene wonno nogas ko neɗɗo ne wonno e laana he yimɓe ɓe ganduɗa volontaire uji pour wallude Gaza ɗum ko activiste uji taw ɓeɗo fof kadi jeeya koye 12 leydi gonno ko e laana he ko wawi wonde ene wayno ko laana ka ne wonno gueɗe kewɗe surtout kamɓe Palestine naɓe maayoɓe toon joni sibabude heke ɗum noon e wonno ko gueɗe patuɗe wallude ko sukaɓe ñamata ko mbiyata baby formula ko fate diapos uji ko ɓorninte ɗum ɗoji tubaji men e ñamde ene wonde kadi médecine ko wawi woni fof ene wayno ko kamɓe Israël ɓen continue hande ɓen nangui laana ka hande kamɓe Israël ɗum noon kadi ko caggal nde yimɓe hewɓe surtout yen leyɗele kewɗe ken wonno nogas jeetati leydi yiyante communauté européenne puɗɗi wonde wullitade wonde ko kamɓe Israël oɗo saha joni e ɓen ɓeydo wadde crime de guerre surtout yen ɓen ɓeydo warde Palestine naɓe saabu hadde ɗumen dañde ko ñaami ko kamɓe Israël ɓe pelti mbi wonde ko e oɗo ñalawma ɓe pelliti werlade samminde par hélicoptère uji ɗum ɗon ñamde pour wallude kamɓe yimɓe won toon to Gaza Israël noon ene wayno ko ɗeɗo balle fof enen continue haala wi wonde ko ala caɗele gonɗe toon ko fate heeke ene wayno ko kamɓe Hamas ko kamɓe kaɗata yimɓe Palestine naɓe dañde ko ñamde kono ɗum ɗo ko hunde tugnade kadi e caméra ji galleji janiyankoji gonɗi toon to Gaza haysino ko cuuɗiɓe ene wayno ko yaltinte ko henno ɗum na noon yaari ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi ene wayno ko haare nde enen continue oɗo saha joni ko haare ko mbiyata warde yimɓe taw hadde ɗumen ko ñaami hadde ɗumen ko jaari kamɓe Israël noon e puɗɗima tellinde hande par avion ngaji mabɓe ɗum ɗoji parachute uji ne mbaɗi ñamde kono ɗin parachute uji neɓe tellidirni kamɓe Nations Unies goomu gon toon wiyete UNRWA haalnino windi wonde so tawi ɓe mbaɗi ɗum ɗon ene wawi ganji yimɓe par ce que yimɓeɓe en doguirte ko mayde muɗum pour dañde ko ñaami walla ko yeeɗi donc ene wayno ko teskita tan oɗo
e oɗo ñalawma tan hakke sappo e goho neɗɗo gañi men sibabude ɗiɗo parachute ji tellirtoen kamɓe Israel noon e tugnade hande ko yimɓe heeɓe ko kalat mbi wonde ko sibabude nde ɗo heeg yimɓe ken wona temedere 50 neɗɗo maayi déjà sibabude gueɗo heeg ɗum noon e wayno ko e nder kadi kamɓe Israel koɓe kaali ɗum noon ko dimanche subaka mabɓe toon ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi tellinde par hélicoptère uji keesuji kewɗi keesuji ne waɗi hen kadi farine ne waɗi hen sukara ne waɗi hen kadi ñamde wonde potuji donc ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe continue wawde uddide nokkuji goɗɗi mbawa wallude autoji ɗi Nations Unies addude ñamde toon to Gaza ko wawi wonde fewi noon ko caɗele oɗo saha joni goni toon non seulement koɓe continue bombardement ji mabɓe kamɓe toon to Israel kamɓe toon to Gaza kono e wayno ko oɗo saha joni ko probléme ñamde jaram e ñawuji goni toon sibabude kamɓe Israel koɓe waddanoɓe koɓe bloc ɓe kala ko wiyete balle nade toon to Gaza. Habaruji men international cektorɗen ko toon to Ukraine e tumnadi kadi ko yaltiyangi hono kamɓe Ukraine naɓe ɓe dañino caɗele seeɗa sibabude communication moɓe kutorto noon taw ko biyeteɗo Starlink koko panno oɗon communication noon pangol muɗum sikka noon aɗum ko kanko Elon Musk ko koppuno ɗum kono noon ene wayno ko tawama e ñalawma ngol ɗon pangol ko pangol aduna o fontini ɗum ɗum noon e wayno ko kamɓe Elon Musk ene wayno ko tugui jamma hanki ha ñalawma ɓe gonno koye liggade hen pour fewnide oɗon satellite e tugnade hande ko ummi toon to Ukraine kamɓe ɓeɗo soldateɓe Ukraine naɓe ɓe gonno koye nokkuji ɗi ganduɗa e puɗɗima heftude ni henna leyɗele ɗe ganduɗa henna kamɓe Russie naɓe ɓe keptino Ukraine kono noon e wayno ko wabude communication maɓe perdi drone aji mabɓe kewɗi natti yaade kono ko testira ñalawma tan kadi wayno ko aéroport gonno toon to Moscou uddino sibabude drone aji kamɓe Ukraine naɓe janino toon to aéroport o ɗum noon ene wayno ko ɗamina tan kadi ko kanko Zelensky donc ene wayno ko kanko Vladimir Zelensky gardi leydi Ukraine e nder konngol ngol ƴefti o wi wonde ko jokkodiral hakkude kamɓe délégation mabɓe délégation russe kadi ma continue ñande alarba garoɗo ɗum noon ko toon to Istanbul ɗum noon soɓe jooɗima toon kadi ne wayno ko tugnade hande ko wi o wi wajima yimɓe ɓe ganduɗa hen ardiɓe oɗo goomu sécurité yahoɓe toon gardiɗo ɗum hono kanko biyeteɗo Rustem Umerov o wi wonde ko so tawi yoɓe pewnirta pour ƴewde hol prisonnier ji walla hol yimɓe rusinaɓe ɓe nanggaɓe ɓe mbawi wossodirde e yimɓe mabɓe ɓe rusinaɓe nanggi ɗum noon ko toon to Turquie siftinɗon ɗon ko kamɓe rusinaɓe kamɓe Ukraine naɓe ngol ɗo waɗata lawol tatagol koɓe joddoto toon to Istanbul kono e wayno ko ala ko meeɗi gasde ko fate guerre o ɗum noon e wayno ko kamɓe rusinaɓe kamɓe Ukraine naɓe hande goto men foof jaɓani ɓosdiɗo goɗɗon yaroto siftinɗon tan ko hanko Donald Trump ha hande ne wayno ko omon continue wiide wonde so balɗe 50 ɗo rokkuno Russie ɗe so guerre o dartaki ko waɗɗo ko baɗo e mum ko pawo sanction ngaji e Russie ha hande toon to Ukraine kadi siftinɗon e hono kanko Vladimir Zelensky e wayno ko sibabude seppuji baɗoji ɗeɗo balɗe foof sibabude kanko hoore makko on goomuji ɗiɗi gonnoɗi toon goomuji ɗi ko habde ko fate ko mbiyata corruption e leydi ndi ene wayno o samminini ɗiɗon goomuji kono ene wayno ko caggal nde o yiiɗi ɗon seppuji no mbawi hewde leydi o wi wonde ko heeɗima koɓe kalata ko ene wayno kadi kanko hoore makko o faami ɗum waɗi donc o artiri o ruttino caggal o wi wonde ko o fewji proposition loi goto pour wawde wurtinde ɗiɗon goomuji ɗi kono noon kadi wadde hen condition ngaji no ɗiɗon goomuji mbawi liggorade ɗum noon ko wawi wonde fo ene wayno ko ngol ɗo en woni lawol gadunol seppuji mawɗi mbaɗa toon to Ukraine contre makko kanko Vladimir Zelensky. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aset 26 lewru juillet hitandu ujunnaje ɗiɗi 25 gasi ha laaɓi yen mbaale jaam ha jankadu men gato jaram.